Ina mi heba mi do wakili mi weddita ki kolla mi akkiri gurnanganda mi do yondini mi yetta joma salli si dini yeah that's right you know what the by mo ala nyade kono ala mo ala nyalade and dan taco and I want a farm and taco and dan taco pull us up and I want a dangan taco aduna ngandan taco matu yangoda aduna farm and taco matu Assalamualaikum mi hiwro ma kala inde mo yettore mo mi hiwro téléspectateur bon men dargol Jama TV mi hiwro ma kala inde mo yettore man hande kadi men hewti ko suudu Jama TV anda wara ma ko fotitirde ko wolitirde ko nafondirde gonga be dagon ko dendir don hare min wona walibe ko hôpital jidi kambe kay toronde be Allah yo Allah dikkimbe do jam mojjere artirabe be continent golleji mabbe har ka toronde ngalla kadi ber wonbe ko prison bi den tetno wona guinéembe andana wara ma dali ko himbe sottidambe arbe do e Sénégal hare be sokaga prison jade kam kadi toronde be Allah yo Allah yaltimbe be continent golle mabbe hay goddo hidana hoore mum kaso hay goddo hidana hoore mum problème mais c'est problème fayma tum mais non ko burten artiden attention ko non wata wongol hare min sanne wana babira men nenjira men sanne wana régie joma suudu ndum waddo saba hande hewtuden ko suudu do hare do gandi e don e madame ba kambe kadi sanne be don fota wana seeda hare do gandi don hande non hiden komben hiden 2023 novembre ga sigi novembre da benen ni taw na da ko décembre ka pagelani ko jeudi woni le 30 décembre mais la ngadi ni ko ndo wonden hare min non en aray may ndaren morso goto arta ko plateau men andi hande de artiste invité anda warma ko surprise wonta mi jakanta joma nyije mais non si Allah jabi ande kadi ko himbe kadi anda warma mabbe talan kadi invita hande si Allah jabi mojjay fi yewtu fi le 2 décembre anniversaire DJ Belong haray may ndaden clipon aten reji ko anniversaire DJ Lamzo ki may haray mi do hiduma mi do weltinte Sayfon Balde o yi vraiment songon ke extraordinaire songon no fotino laba hare min non ko non afeji de yalata hande non ilangan non auditeur be auditrice be hare way gonga tenno joppi babo parce que ko ma wela hare invité ben hewti wa ko plateau men do hido ngandi mi yara don taw min sengwa nyam wala sengwa nan non ko mi hewti gele wo mi ala sengwa nyam do min assalamu alaikum wa alaikum salam no way hido nge jang jantu hewti e jang alhamdulillah mi ngati ta yoro don Jama on benda golong ngati tawi do fambe ben okay haray mi do hiro fans wingi fo ko adi kon taw mi hiro ma andi je Lamzo mi hiro DJ Bella Juli Garang Abdourahim are be de voix ma on seda Garang Abdourahim Diallo kanko ni fi fils de Bunaya fo fils de Bunaya awa taw hamabe okay mi hiro fans on fo mi hiro Okay, assalamu alaikum warahmatullahi. Hiro menanzon Touré Mamadou. Hiro dal fansu ngi fona meta ay got. Merci haray mo inne fista marga haray ko kanko yori fansi jidi ngori fop e do ngandi vraiment hande de ngan der Jama TV de woni kala deuxième artiste adagadi akankadi hewte mako hiro demo salni mo wa perdanto ko ine mako den wawa hiro gol fambe ben hiro fansi jidi anda vraiment kanko woni hombo parce que ko no woni do haray mina assalamu alaikum. Okay, alaikum salam. Dige Lamzo haray lan hiro to ma lando sida jam. Ça va on tika no jam yettude Allah. On hewte jam. Alhamdulillah na. On tampare ko lawol. Yettude Allah rek. Matata ma yoro da fambe ben téléspectateur be da ko Jama TV matata ma. Okay, assalamu alaikum la famille haray. Mi hori ko goto kala yende mum. Hay goto mi accali sana hay goto mi accali mi kontali kadi hay goto fop mi do hiro ara hande ko menen hewti do noti do Dige Lamzo ara MC wora ko fi fop wana fi goto ko enen fo ko enen goto joni ndiren juude men den ko dum do minata voilà haray merci beaucoup haray ko MC wora e Firsa Bunaya wala ko Firsa Marga fils de Bunaya andi mi rande yalte do hara dali ko foke nan wala dali on biya do ada mi yalte do ko aba mi ga way Firsa Marga mi bursi ko gol ko buri addugol endo hande ko wallum sikki le 2 décembre hande comment dire
si andari fista marga vraiment wala DJ Bella wala wala honno ina grand Abdourahimi way ko on wadda wajal e ko wadda wajal fi le décembre sina ko men wadi wajal ko meden habbi fans ngi fo meden habbi kala man fans ji fisdo bunaya fans ji DJ Bella Joni fans jo grand Abdourahim Diallo be tunti ben fo no yura weltago mabe bundu bayabe dugun santir fo no der bunaya me altana fi sakko wala ko tom men jeya ay ka ala dan sabbi fo himaya wala festa bunaya voilà hare ko no yarda hare on nani ko indi ko vraiment DJ Bella grand commander grand Abdourahimi hare ko kambe woni fi makko te sa ndari fista marga ko kambe woni ko affiche andarma affiche DJ Bella affiche DJ Bella kajo leluma fista marga e petit DJ heri ko hare ko kambe woni le 2 décembre dum ko lycée Kennedy watta duta seke do watta hare mi anta don kadi MC wora la waynugol foko bunaya e wora foko gotum c'est la famille mi wade nugo hande wado ko grandement angar ko grandement la nugol hande le décembre donc fo dal parce que ay invité wora sa wora awada sen nugol wora sa sen de bitu hare mo jali way ankadi mi arte ma comme sikki ko nu ankadi yata fambe ko nu yata jama parce que on wadi ko yida o ko sabu aduna mom ko yida o ko sabu milan tori jama fans ji din fo neddo kala hunde nde o jokki wata anyir mo sabu hunde nde o jokki den aray ko ya andu ko don hakkille makko de woni ko don duwada mo wallitade parce que memi la weltani wana salu si corse odo ko kotra amen walliti do men kadi hiddo men hidani men kadi quoi parce que sika ka balong mo wakili sika ka music mo wakilani men alhamdulillah voilà MC wara mi artema affaire o music ko ane hambo fudira dum ok min ko 2017 me fuddi music 2017 2017 ko gila lagine wala ko gila Sénégal do non ko gila ko mi ati Sénégal do o music ko sabu hon nadma o music ko no yida music gila tampay ku yagalan hakkilang no kilang hidi music on en fait mi jodo to min tum mi espiro mi tay rêve ko ma tum mi wada music on joni rêve mam parce que andi music no wodi idol man dar ma vraiment ay goddo himi weli ma nate music walla ay sabodo weli ma nate mi walla ay wada music on parce que music no wodi music tin sa ndari ene wona leydi men wora walla leydi men ko ndara music ko buri ko mobbe ngada no salo piji gonyo ton de wada e fode to wade mais afami music on bayno wela man ko honnu wadi ha yida e music do min gam ko mi wadiri music on ko sabunde ma mi lan fala hebude succès mun ko en fait mi heba mi wallito mawbe ambe voilà anko sa be sonja anko sabu succès nado ma music on quoi anata bu gomgo music on mais ala problème non andi music dal ko fiyo me hebwe mi itana famille on ande mi la revi hebwe wallito famille an wallahi ko non parce que tagado mom kala ko jokkuda wobbe be darato be halalam be wala kala ko be fala mais alhamdulillah la yetti Allah amunya gollek la surre yore dum kadi mi la weltani kadi hidu be lan hidani lambe be fo hande nen fo ko nena goto baba goto en do grand joan odo men ngani dira hadi me Allah di sabu Allah di sabu e jikke parce que ko sabande madum do wade ha men fotti dode wallahi hanking o adani la message WhatsApp me lati tay mi andamo kono ko mi bugi o photo ando mi publier feron o yi adani la message way ko gonga merci beaucoup MC wora haray ko non afediata way mi arte grand fista marga parce que nani fista marga fista marga ay ande non biela ndode sandari wana suge ha sangi ha e sigon ha e ko inte don wora ha Madina ha ko inte don comment dire bowe menna ko bowe afami andal gawalo en ko bowe dem sikki non ko konte wora on bokide walla ko gawalo on bokide non bo sayni bo dum na te gawal araminat ko fambe ben dudi ko ande fambe ben dudi ko joni an concert on parce que andande est ce que la wayno gol concert à live oui inni ha hande way vraiment fita marga ko be doy yi ko fambe yi hande nyanen
commentaire a live hara ko anjori andaris dalla pojong wada commentaire a live kunu ina ta adno no sina mi weltra kon ko be sabbi lon kon sa ko dum wela ko mi sabbu be sabbi parce que andi neɗɗo si a wonde makko si a anda objet ji makko no woni e liggorde tawida humpano wonir quoi fi programme uji ɗin ko live on bo yal ko mi ukki mum parce que andi on tigi ari on tigi ko mama ya on tun mais pooɗa on haɗa mi ngalano e pooɗude mais on tigi ukkike pooɗa on joni ukkike pooɗa parce que on ñami mbuɗɗi joni ukkike pooɗa on joni parce que joni mo yiɗa awdal ɓe pooɗa wonta fi o ñam mbuɗɗi seeɗa quoi joni mi ukkama ka pooɗa miɗen wakkili kadi noon meɗen poodde minen meɗen poodde leydi ko noon meɗen poodde leydi mais dañen si Allah jaɓi jama on anda ko honno men jokki ene programme uji amen ɗin e fi hellama ka pooɗa ɗaw mom ɓe andi ɗon gon ɓe andi mino mi wiyete ɗon gon mais heddema par ka pooɗa mi faala kadi ɓe andan mi daññande so tawi ni ɓe heeɓi feere argol heɓɓe feere argol ɓen fof si Allah jaɓi ɓe ninsoyta ko addi ɓe kon ala benn probléme par ce que ay kalaɗo ɓe ñande wo haray famɓe ɓe nanede vraiment ne ñanden kalaɗo to wo sila ganda koye ga yette bajo majjay toon koye ga yette bajo majjay toon ƴetto leeruma fils de Bounaya onno haɗa minna ɗon MC Wora merci beaucoup grand Alpha Moussa kankadi vraiment mo jooɗi mo darde Jama TV en direct kankadi vraiment mo welti mo jooɗi ɗo e parcelle vraiment mo inna waɗe courage fista marga MC Wora mi anda ɗon kadi maja laygen timbi kankadi vraiment wayna DJ Lamzo nan kadi so Allah jaɓi bientôt min gaɗa ko émission ma arde 200 fek DJ Lamzo minema vraiment ko noon affaire ɗiɗi yarata haray hande ko enen e fista marga MC Wora wondi ɗo mais noon MC ji ɗi no ɗuuɗi mais noon ɗum fof en gaɗa on débat ɗon e fi MC ji ɗi par ce que MC ji ɗin woron ko on a beaucoup de MC de Wora mo yiɗa ko MC Wora MC ji ɗi ga commencé changer seeɗa haray fista ma ki fista ɗum ɗo haray ɓe faala freestyle goto anda hoore ma ko pooɗa ɓe andama vraiment ne ñanden si famɓe ɓe gaari wooɗay koɓe wowli e ɗum ɗon haray mayen a pooɗa ne pooɗe seeɗa daren par ce que mayen mi yimanayno ɓe ko fayɓe duwanaɓe ni mi waccayno ɓe ko sewɓe duwanaɓe ni mi yimanayno ɓe ko fayɓe duwanaɓe ni mi waccayno ɓe ko fayɓe barkimɓe ni ɓe longo lafa ɓen fiisu wacciyo ɓe longo lafa ɓen fiisu yimaniyo jangadama ko yettaɗo ba miɗo wacca sade kan jalloni mi waccayɗo Abdul Bambara miɗo wacca Salimatu kan jalloni Ramatullahi Jallo ko yondone wallahi mi yimanayno ɓe ko fayɓe barkimɓe ni mi waccayno ɓe ko sewɓe duwanaɓe oɗen ganda ɗon an toon si kon sewɓe duwanaɓe voilà haray o nani fista ma Bounaya o nani billahi vraiment ne ñanden haray affaire on ko par tempo sina ɗum e yalta e plateau no joni jal gongo la ɓuura gongo ceerno joppi waaw mo kala e temps mum ko on faami ka mo kala e parole mum on faami ka voilà haray on nani vraiment on nani fista marga haare ne ñande inchallah jaaɓi hiɗen ɗon Elise Kennedy kanko e kajorde leluma e petit DJ heeri ko anniversaire de DJ Bella joni DJ Bella joni ko anniversaire waɗo Jama TV darwiɗa émission darwiɗa waɗo ɗo e Jama TV haray ko noon affaire ɗi yarata haɗa kankadi mete kadi e MC Wora kankadi waɗa ɗum freestyle manana warma e wawi après artugol e débat ji goo may life gandal wo mini wata fijir wo gigol no weeli ɗayiɗi lala hiɗuma gigol ko aɗo yojiwo yo gigol ko aɗo ɗayiɗi lala hiɗuma gigol ko aɗo min siko saganga mijoto fiyan ɗayiɗi lala hiɗuma gigol ko aɗo yojiwo yo gigol ko aɗo ɗayiɗi lala hiɗuma gigol ko aɗo min siko saganga mijoto fiya kaɓerne ma eske ko min tun kaɓerne a min dey ko antu nonata mi yoma kam mijoto mi hana lahiɗuma la waɗuma ka wonki ko neɓi o min ko ami suuɓi yogiɗo yo min ko ami faala e mimi selatama e jemmaleri minni ko deyalti woko antum mi faala e mama sita mama sita woko antum mi faala ko antum mi yiiɗi haara o nani MC Wora
vraiment wodi protéger andare ma veran mo heddi no anda ya dali way MC wora mi arte ma parce que ça andari musique on e an ko antuna go jengu fi o musique walla no wodi itre ba ma walla ko non musique on de min ala min ko mi woni finance de hore a musique on l'essentiellement mom non botami suude gonga kan no min do nami na sugo ni ko adna la fo dal go lemo parce que andani ko en direct le wonda afami MC wora no mari producteur no mari ménage no mari dundo fop jamo ngane MC wora vraiment ala e dundo fi fala balta ko MC wora hare fop wawi hare kala ardo wawi gontugo lemo ko comme ça dundo landara ouais donc adi ko gonga en fait mi la mari presque manager mari manager parce que menden eno manager men ko mi ardi dum ko salu si corse vraiment himo walliti men parce que o jonna men conseil ji buyi meda weltanimo sabno hande sai MC wora ko sabu salu si parce que ko kanko joni lan conseil e piji dim ha mi tay vraiment bay affaire on ila hidi musique on la hidi réussi sugole musique on mi tay ko mami wakilo way MC wora hidani non hikka e o concert o le décembre hidani men tawni men concert on non ko min dije lambe won dun do parato ro ara e fambe ben préparer ko wora we dido invitane nyannen to non parce que on wadi en tant que MC wora nettike single ji mako ay tike musique ji mako vraiment ande pedungum vraiment ko mari talent ko way ko watta ko mais ko moyen on andi tung da wada hunde taw moyen ngala fami mais haray ankar kama wala jengu mais no min na nanya inshallah yo fambe be wa notagol fista marga MC wora inshallah lycée Kennedy avant ci monument le 2 décembre enenge mabbe hido ngandi haray nebata may publicité on après accité numéro téléphone on jama fambe be wa natagol nodda hido ngandi ko jama ngande vraiment awade ko fi dundo addendo hande haray ready si c'est bon may publicité on après accité numéro téléphone on haray wawen artigo ko plateau mais adde tan ngati fop andana nyanden ko DJ Bella joni wadi dundo haray may DJ Jama TV avec vous, jour après jour. Jama TV présente deuxième l'anniversaire de DJ Bella Jolly wado e Jama TV boy don andi émission daru yidaw ko do watta Jama TV ko wonto wadande fête molana do samedi le 2 décembre au lycée Kennedy en face monument Colobane wo wonde hombe l'association Potafik Anta Souci Fori résident à Dakar président ngonen Abdourahim Diallo et artiste hombe woni wure lagine ara kadjatu lenuma donni ma berde ande mi watti don nyalle yurmende ka fala dawo yaden gido ayon dinido fils de marca de Bunaya be mali be mu be harade ko be ko be wani womi wondi Petit DJ Eriko Tiadi Fere Sigito Kulu Sangi Fowono wi Petit DJ ngomi yeton kadi ko to wadata lycée Kennedy wadata en face monument Colobane entrée ini 3000 francs CFA aro soutenons émission aro soutenons DJ Bella Jolly soutenons culture guinéen à pas de fêteur au lycée Kennedy ara forum no dita nanyande kadi ko wela ma wela anniversaire DJ Lamzo Joyeux anniversaire DJ Lamzo Denyande Dara de Yombo DJ Lamzo présente son 3e anniversaire à Dakar. Oui, DJ Lamzo de Jama TV. C'est les gens qui DJ Lamzo Kundar Bajar Hame Moy Mali
ɓe wi ko Lamzo woko le 9 décembre ɗum konto watta ko ñani night club onon e DJ Lamzo ɓay kukiɗa kunkun Lamzo nomba sa génération wonde ñande kadi noon o taw yeggitu imo mari invité ɓe molanaɓe wo parengon ko médecin wuri depuis Médina Amadou 25 e ɓoyi Tundunji e médecin Lamine Touré Ley Kone e Couture Dakar Sadio Pita depuis Wakam Souleymane Yunda Diabo Oumar depuis Dakar e yaay kamaremɓe kadi Hadja Binta Balde depuis Koloban e Diadia Rama depuis Thiaroye Mariama Aselem e Lamarana Wakam wo artenka sere wiya sere Medina sere Dio Diallo sere Gerto Thiaf sere San Rival wo e sere Aïssa Ritwa mosiɓe Lamzo minni on ko payku yiɗaku yeɗaku samedi le 9 décembre 2023 o ñani nayi tan goto tuudu sakko leeta min gon do salla jaɓi mi haɓɓi paɗe ande mi yeehi ñaani ota goɗɗo tuudu dey wo himo waɗani on kadi paasi wona ka ɗuuɗi ñamande ala kono prix on satta wo ko 2500 waɗata ɗum ko prévente 3000 francs ɗum ko ya naatu ama VIP dow ka newɗi ɗon ka ɗaati ɗon ka foti ɗon waɗa 5000 francs CFA a DJ Lamzo payku ngay mi gueɗe wo noon ko hoɓɓe amin tappay koy ko hoɓɓe fijjirta pay koy wo ko DJ Yaya DJ Billy wo e DJ Boss DJ Yaya Junior nde ñande kadi minni on entrée on ko 2500 prévente 3000 francs nata ama kadi wo noon ka newɗi ɗon encore ko 5000 francs CFA ɗum ko VIP musidɓe onon e Lamzo e yaya ka numéro téléphone wo ko 70 353 58 42 70 324 51 12 DJ Lamzo en nde jande musidɓe. Joyeux anniversaire DJ Lamzo, le 9 décembre Konyani. Joyeux anniversaire DJ Lamzo, le 9 décembre Konyani. Yeah, philosophe Peul, philosophe guinéen. Dream Company e Guinée Promotion woni gol tatan concert miɗo wuli heɓugol cancer miɗo fima tour rap guinéen wana waɗugol tun concert koyo caché hebbin compte bancaire konno fendi wo samedi 23 décembre woko centre culturel Doutasek artijo renommé international o rappo hakkude leydi e kambu pay kunkunnoyɗa o lanci Gambie o lanci la Guinée o lanci Côte d'Ivoire o lanci Bamako ero ɓindi kombo woko striker pullon o yimay nanak pularngal la Guinée fof no nodda le 23 décembre centre culturel Doutasek enigambo wo striker komi pullo pay kotako berne mabbe walotako komi wowli wo nunanayno lang komi mapori wo nanayno lang Sadio mo an sala nakilang natu gongol ko 3000 francs CFA VIP ko 5000 francs CFA artiste be Guinée wobe Sénégal me fo nolotta sere jiding groupe jiding enenge striker ora fane hakune Guinée Sénégal rappel be me fo nolotta fissa ji waday hey wakala DJ Jo holi do wore mudum rappel be ben yarno to striker sila mi heba miɗo wakkili mi wedditaki kolla mi akkiri gurna ganda miɗo yondini mi yetta joma salli sinoddini miɗo jawa hore pelle helta baɓe fiyo jemma on mi heɓu komi waalo fisi gemmi mi heɓu komi ɗanogo haray jama fono invité woko onde tomo woko le 23 décembre ça se passe où woko centre culturel Doutasek toute la communauté guinéenne kala monada hoorema kala artijo wonɗo e nder Sénégal haray no invité à concert o iɗo wawi noddude 77 788 55 23 walla au 77 646 40 55 un concert du jamais vu exceptionnel. Ça se passe où? Au centre culturel Doutasek le 23 décembre. Assalamu alaikum. Ngewti hare on nani vraiment affaire di no yarno hare ko le 23 décembre et le 2 décembre et le 9 décembre hare ko di événement do wodi do en tant que Fista Marga hare ngati téléphone ko 78 107 82 38 wawa yottu ko le MC Wora et Fista Marga fami de Bunaya c'est de Bunaya de Marte Bunaya ko dama yata me yena ko non la ngati e ka wana do no woni don fami ka ko non affaire di yarda hare min vraiment affaire di soni ko ni yaade pedo ko vraiment hino mari intelligent hino mari capacité anda normal vraiment pago ko moy ngo woni hebaake mais grandi ni ko grandi min ta ko grandi ni vraiment haare ko non affaire yarda haare yara jette goddo ko ligne allo assalamu alaikum allo
Wow, no way, ça va? Ça va. Ida jang? Jam to alhamdulillah. Ida ngay toni da no tawonto. Ah? No da fa. Ida no da men depuis face. Le face. Ay, men ngay futuma concert le 2 décembre do wata lycée Kennedy nani? Allô? Voilà, Régie. Hare, kono nga fedi yata. Hare, why Fista Marga? Why? Henola. No why? Okay, voilà, on peut téléphone et téléphone wati ndir seda. Téléphone wati ndir seda. Hare, why you le Fista Marga et MC Wora fi le 2 décembre do Élysée Kennedy concert kadiatu leluma e Fista Marga do wado do Élysée Kennedy avati monument de Colobane parce que jamon ko monument de Colobane andi avati monument de Colobane way Fista Marga vraiment mi sereji di vraiment no wakili fi événement ngon ko nu yata sereji di e ko nu yata be anda warma e fambe be. Ok, mi atrota wono be da va mam seda mo Fista Marga awada bianto do de mi atrota ko adi konta sere magina hulali weltani ɓe moƴƴo haray ɓe sabba mi hikka ɗon kadi wono homɓe wono ini o ɓantal buna e président Boubacar Marga hara ga ƴettega ɗo lin allo assalamu aleykum. Aleykum salam. No way frère, ça va? Ça va bien. Ida jang? Jam to alhamdulillah. Ina ngetori na nota be onto. Zal Fas. Ah, Zal Karte depuis Fas. Ouais. Zal no way ida jang? Ça va alhamdulillah. No marsude. Jam to mani. Hay da andi Zal Cartel way ko ni ida émission ko ni ida fi samedi. No émission la ba no foti. Aha. Do dogre kay ma haniri. Ko ni ida Fista Marga do MC Wora ande ko bedama invité be. Awara la yura be ko bade mo be indi mo yettode mo lambe tayi be to hokki ko ngi jang. Aha. Yurtama. Anga da yuritama frère weltanama kadi men jam alhamdulillah yettude Allah. Awara kadi be dikar ga fitra ji ngay no laba kadi. Way frère ko en goto sella jabi toujours. Ngara kay ko courage kadi be yetaw. Kono woni. Hare ko non way Zal. Allah woni ballo. Amin. Inshallah. Zal. Allah moƴƴi. Naam. Hara jodi hettira Zal Fista Marga Zal jabi wode di don do wode tigi danda warma de okkiti danda ma fi fambe be bagge la gande Fista Marga himo wadi pare fi fambe makko be la gande dum do. Danika. Awdu. Ay. Na. Merci Zal ko be mokanta don joni. Do no hande ko sefam pare ko non sefa. No ala projet ben pare te baji to men ngara sefo nani. Hara karo yigita no kay fi soara me on le 30 décembre. Ala benna problème ko gotum. OK. Merci beaucoup Zal Cartel. Voilà, hare ko no yarda Zal Cartel kankadi ko le 30 décembre woni ani fajana makko don e yengulen hare ko nafi di yarda hare minabe le 2 décembre kambe kadi be wadi wajal fi concert on en tant que Fista Marga mayin ko wonne den non fi sere man ok ay wono président Boubacar Marga himo hewra weltra fota kanko e makko fo hikka don kadi wono hombo wono ino ɓeɗo honno Radi Himaya ɓen kamɓe kadi haɗa ɓe sabba heɓe weltora kadi wono Moutar Bobo Pan Sama wono Abdoul Gadri Himaya haɗa ɓe fof ɓe hewra weltora wono Moutar Boudou Fana ok wono Julde Pellum invité ɓen fof est ce que mi kupalima mais est ce que ɓe hima ɓe nortira comme dawɗo ɓe nortono noon ko ɓano jagañaji ñande concert babara ɗo est ce que ɗaɗi toon concert ɗo non jagañaji ɗe ɗon sikki est ce que aɗa ko Djibi Bari en e babarap e oya hono e Dabi Wora ko kamɓe ano concert on à Tropique Padoua non mi yahano ɗum mais mi nani inde mum mais vraiment si Himaya notike fof no andi Himaya fof no andi Himaya ko hiɗeɓe ambiance anda warma vraiment ambiance noon kamɓe ɓe waɗ ɗum ko newre maɓɓe Himaya mom kamɓe kala man jokkanɗoɓe ɗon culture ɗum ɗo mbiɗa anndi ɓay ko tommi mawni haɗa wayda ko caméra on to seeɗa ɗum ɗo mbiɗa anndi noon ɓay ko tommi mawni haɗa wono génération Himaya on fof génération Fouta on fof haɗa ɓe hiwra weltora sabba kadi e wono Big San Pellum mo ɗo ha e campement Ngeho haray ƴetten goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum Waalaikum salam wa rahmatullah. No way, ça va ida nga jang? Mala tong da nga jang. Alhamdulillah, ida nga torne.
mais non dam il Mokhtar mais ñu do fils de marga mais yimo awena fils de marga yuro mo wa fils on no way tom ara himo welto na me de wari mo bigom do wallahi yow do on kat wa to bigom on wa marché wallahi me de welto ni mo do mo wona seda on kat o welto na foto ko na seda allo welto ni mo moja wona seda billahi ala be ndo ma duwa fils wa minni en tant que femme fils de marga kon wada do mo wajal fi le 2 décembre na kon wada do mo préparer fi le 2 décembre concert yara nande ko ndo wolde ko minni kon wada do mo wajal fi concert le samedi non kanko kay wallahi concert makko ngomene fo mo yebitime me yahay non salla jabi asime wo wayade bay me wo wayade mo kono me yahay ngallo sabu makko no wallahi dum la ngande so woni wora noti ke tum ima ya noti ke tu la ngande wallahi ko men wondi nokku gotum ko tay ko wakkili kum kadi ko wakkili kum parce que o tampi fi programme di makko den ko yalla walla mo réussira mo moja wallahi alors que do weltama do no ngemata jom fo e fay ben fo wallahi haray ko ɗum waɗi ha mi nodde ɓayi ɗon hannde miɗo wowi noddude kono na heewirano fof ko sabu makko waɗi ha mi nodde wallahi merci beaucoup haray ɗon abbasi Allah jaɓi haray ɗo weltona moƴƴa wona seeɗa haray ko waɗumo jappale moƴƴa nani eyyi haray on jarama merci on jarama fils on jarama merci way voilà haray ko noon affaire ɗin ko ɗum jama on andi hoorema vraiment ɓe andi fils de marga hino no weela ɓe parce que sa nani a heeɓi événement franchement notike andu oɗon o hiɗanma o wala ko jonnama mais o waɗi par dole makko ɗen a faami o immi ko o aranima o notike o kellanima par ce que artiste ande si kellanaka yahata de ka ok joni sa daari wona milla waynugol hima e woora par ce que min ko toon mi mari a faami haraji an famɓe gaccata ɗo fodde ɗen ara ƴeta goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum allo oui way frère no way ça va sande yalla hiɗay jam dalo ina ngettol ina non demen wonto tamsir dem benatali way ko onno yiɗa hande artiste ɓe invité ɓe walla ko onno woni fa ala wolgol ɗon no are mi ɗo bisdal marga ɗon o garanjo artiste bigo pamako encore e weltanama ɗo moƴƴa ɗo juroɓe de projet makko artiste jeom ara mi ɗo wuro yiɗiɓe fof joni ko jogo rek ha seɗɗa ko hande sibirade tawi sa yiɗinde il faut wakkilema alle quoi ok ayno noon fils de marga yirodire ɗon way no yal seeɗa sala tamsir rekomi sew awa to watta e wawma mi andi waɗude télé quoi kono tawriɗa woni en émission en direct min joni yo mino département merci non affaire o min koya himmet quoi affaire rek merci quoi inchallah merci en toɗi baɗo quoi are mi ɗowron didelam so merci beaucoup le 2 décembre nga le 2 décembre dara du yombu voilà haray ko noon ko tamsi kanka mo wonnode en ɗo e sikki ko boyma rukubu sew voilà kamɓe ka fof haray neññani so Allah jaaɓi mi haali fils de marga famɓe fils de marga ɓe noon maji ɓe notike haray goɗɗo haray mi yinde salon waɗe ridim quoi haray ƴetten goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum waaleykum salam no wayi way frère no wayi hiɗe jang ça va ko miñal o woni on ɗon ɗeɗowaɗe fleur diawo salis wara mbiɗo weltanimo ko min ceerno depuis sacré 3 ceerno depuis sacré 3 sacré 3 eyi ara no rero pisabine kañum fils de marga mcr miñamon noon ara o wiwtama noon eɗoɗon mcr ɗon fils de marga ok frère a iwritama kadi jarnama aray ko gootimi weltanaɓe fof ko kamɓe grand palimo ɓe yaade ménagel ɓe aray mi weltana on kadi o weltanama foti noon moƴƴa voilà haray ko no waɗa wadjal encore fi concert on le 2 décembre en tant que fils de marga aray so minata falsine fof aray mo dewi wawi dañale préparagol notitomo ɓanda neɗɗo ma ko sa pisi mbiɗa soya wallahi eyi weltano on toora weltano kadi grand salimo ɓe yaadi o sabu grand sali ko wandama wompalo neɗɗo yiɗɗo maalo wallahi neɗɗo yiɗɗo aray minen ɗo noon ko famille o wonde aray miɗo weltani kadi artiste ɓe fof LCB en fof maɓɓe aray merci beaucoup frère mais weltike moƴƴanani wewiri weltade merci beaucoup ara kono noddo rek
jarama boya weltanama frère merci voilà haray ko noon famɓe ɓen yoɓe naati ɓe nodda ko 78 116 82 38 haɗa noon appelji ne ɗuuɗi mais noon hata hésiton ha joni noddon ko 78 116 82 38 haɗa salminen ɗo wona Moussa kamɓe kay ɓe jooɗi ɓe darden ɗo haɗa salminen ɗo wona Zal Fas kankadi salminen fota wona seeɗa samdina wona danger ha ɗon e paare ngan ɗo malaɗo kankadi samdina ɗon fota ha e maare ngon Aissa Kolobane kamɓe kadi samdina ɗon fota wona seeɗa ŋaccal goto ha ɗon e mane ha ɗon e Husay ko galle ɗon kankadi samdina fota wona seeɗa ŋaccala e goto haɗa ƴetten goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum allo haɗa ɓuuɗe téléma on seeɗa no wayi ɗe jang jantum no martude seeɗa ina ngettore ina nodda men on to Fas depuis Fas kombo min Abdourahim Diallo Fas mais waaw anani fi concert fi le 2 décembre ka Francis de Marga awa ina fils de Marga fils hono way tom ala hono way no yaade seeɗa Abdourahim jantum nala mon tom jantum alhamdulillah sikku ɗon préparé le 2 décembre on ina nde ñande yombatade ala probléme awa DJ Lamzo aɗani koy non yombata non ne ñande fils de Marga ko live o suwata wona songe ore son on faami joni ka ne ñande e waɗay fo e waɗay ha ɓeyya voilà haare ne ñande min ɗuno ko min fils de Marga ko a live o suwata piano waɗay deux guitare basse guitare solo guitare compagnie waɗa gimɓe ɗiɗi andana hoorema waɗa ƴetta ko ligne allo assalamu aleykum waaleykum salamu aleykum no way ça va ɗe jam jantu nala mo jantu haɗa ɓuttele ma on seeɗa wawi famandirgol awa wujjete gon seeɗa yo wolamɓe ɓe mbiɗa hiroɗo fils de Marga hino ɗon fils de Marga wolu way Lamzo o min Mamadou Lamarana tokarande onno way tom jantu nala mo tom no ɓeygureji alhamdulillah hiroɗo kala MC wora on hiwrama MC wora frère an kadi a hiwritama kono ɗum fewndi toon no welde seeɗa fils de Marga mbiɗa hiromo ɗon fota mbiɗa bawa makko ɗon kam awa merci MC wora fo inchallah merci aɗon prépare tan ɗo le 2 décembre on ka ɗum ɗam ene prépare ni kanko tigui manduno saladia mi yahay togara allo togara nala mo saari nokkede biye an gon ɓadduken togara tumi nokkede biye saari nani awa ala probléme laadatomo DJ Lamzo so Allah jaaɓi anani ala probléme en tant que togara mi hokkede biye so Allah jaaɓi komi haali ɗum ɗon ko waritele ɗo kadi fof ɓanaka komi haali ɗum ɗon yo ɗo ko togora dimanche passé ko enen jooɗoɗuno na enen jooɗide kono mi andi talima mi andi talima de awa ɗo hiwra kono ala probléme so Allah jaaɓi mi hokkede biye so Allah jaaɓi ala probléme ok merci togara haray togara e ɓurte o mbewe togara no ɓurte o mbewetgol oɗo ko mi hokkimo biye ɗum ɗon so Allah jaaɓi ɗaari ha ko dammugal innu DJ Bella walla kadi fils de Marga noddanan DJ Lamzo mi ala ƴetti kam mi jonnama ala wawa natugol jooɗoɗa si andi ko fiyat mi jottoɗa ko andi ko daari mo jottoɗa kono la andi tan ka togora ɗum ɗon kam hokkoma biyon laandi noon way MC an kadi kono yiiɗa famɓe ɓen fi le 2 décembre par ce que hande musique o wolede de mais le 2 décembre on si DJ Bello ndaade ara yo natto nodda ko 78 182 38 par ce que no woɗɗi duwaɗe landagol DJ Bella tan que DJ Bella ko sabu on ɗum o accite artiɓe ɗuɗugol e nder Sénégal o inni si na fils de Marga o ƴettata ko anniversaire makko il faut que naata o nodda men jama on anda ko ɗum woni noon ha ƴette goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum allo no wayi ça va no wewde jantu no marsude no yahat alhamdulillah inde nge torne haadi depuis himaya ha himaya goto gaynayi awa ina ɗon fils de Marga onno way to ragadi imoy jang ko waɗi suno welde meɗege jaam aɗoni welde men alhamdulillah nan tawn tigi yaw no yaade meɗen no yaade tan no yaade alhamdulillah nala tom jandu awa ko onno programme ɗon fi le 2 décembre on non ɗiyombu ala probléme DJ Bella awlo du yombu xam naa loo kay du yombu waaye grand
Atanka afanjo fista marga ne yanden konnu wada wala ngol hedi tibbe parce que man normalement ima ya awara tebedi so dal no habba kwam so ndari fista marga ko premier concert anda war man ko kajod lelu may kango lawani ko c'est la première fois fista marga na jawde concert njano wana odo ka te hande ni daje inshallah dañ dem quoi te hande so waltata maka dunda waltata mo parce que hunde de invitation la première fois de invité dende ha ida doa mo doa an ko rama fambe do no doa no to golma moja ka wayi ka wallahi ara ko nyande ji ma sebe dal gire ko dal no ji ma to le nyande ko bara nga dewel dina ma buy kawek na marangan wahamna dañu gire inshallah ti yon inshallah no wala me ngarde mo sallah jabe ok jang merci beaucoup ok merci way grand hadi ay fista marga vraiment jamone nodde de jamone nadno dako 78 107 82 38 78 107 82 38 be wawa yettugol MC Wara fista marga hay do ngi affaire de way MC Wara ankadi ko ni yedda pour fambe be nga tanka suuge sangi kankata himaya lande manda hono dale sana enen fo koye hunde wotere nden wonen nene goto hande si oɗo organise grand do a yaade mi soutenamo min kadi janggo si mi organise o yawa soutenalan wadda famɓe makko min kadi kan kadi so organise mi naɓa famɓe an mi wallidira min jonnidira juuɗe ko non hawti saare ko enen hawti ɗi fof kono foti kam marché hande sendata hen janggo sendata hen ha yette ke goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum aleykum salam no way fere ça va ça va bien ɗo jam jantu no golleji yettude Allah idina ngettore nden min ko ɗo marga wiyetemi boy marga boy onno way signor marga ka jantunno welde jantunno yal seeɗa yettude Allah no madan jonge fay ɓen ɓe jam ok a yurama weltorama ɗon fota ko min cippino wi programme on ɗo min naaji min oddeke sappo way ko noon ok dugot merci way merci voilà hare ko rafide yarta hare le 2 décembre don habba si feƴƴi le 2 décembre le 9 décembre ñaani kono ɗum noon kadi aro e plateau inchallah en tant que MC Wara artiste ñanon no foy aroyde mais no woni comme fata représenté de jama jour 31 décembre fils de Bounaya no organise konno soirée kan sapeur ɗum kadi no dowa wowlede non e wolede ɗon ko nini taw ko foyndi ko ɗum ɗa wollede après bientôt plateau sodi min ngama wala ange bella no fo après wa yotugol wa argo jodo fi spécial fi dum do mais hande spécial ko adden do yo le 2 décembre yo ko fi dum adden do jodo adden c'est wakile ke le 2 décembre resisi le 9 no resisi ko le 31 resisi voilà afa mais non c'est woni le eni do le 30 eni do le 9 hara jama wobe nay acci mi ha bo le 31 wala acci mi ha bo le 9 afa mi nini ko le 2 décembre na wala le fi mo hara jente nga goddo ko ligne allo assalamu alaikum butelo ma butelo ina MC Wara ro butu foli ma radio voilà hare buta foli ma radio seda koko da hetto godon buta tiwa yetu ko MC Wara non do on fami on buta télé on buto radio ko téléphone e télé no accedir seda telephone ngi tele no acci tele mongo no acci dir seeda hare ko no afidi yarda hare minna ko no afidi yarda day MC fista ma hare be habbi fi ya wadu freestyle nda warma anani ko e woli ko fi fambe ben e fi na nyande ok do joni mi ñoƴƴu wedde ma e par sele magina hulale ko ñoƴƴu da wona moƴƴi maga mi ñoƴƴi ni wo ko ñoƴƴi hayso ko mi ñoƴƴi naade no moƴƴi hayso ko DJ bel jidda no moƴƴi hala ba jetta on dero ndo allo assalamu alaikum voilà boyta musique ma ha joni sa boda musique ma men jettatama musique ma hare men nande musique ma on hubbinda kon ton ko galle ma ton a boytay goddi ngam boytata acca telephone on ton hare may ok sere majina wulali siko jawdi meden mari sere majina wulali siko cewdi meden yobi ka ene majina wulali to acci ekketo est ce que be hediti dan taw non be heditama mi voilà jetta ko do ligne allo assalamu alaikum allo salam no wa sama alhamdulillah ala ta jantu inna nge torne ino nodda me on to depuis Guédiawaye no wa hide jang jang ko ko mo fala yodugal ko fista marga walla ko MC Wara mi dañu wadi kam dañu
Okay, merci beaucoup. Merci beaucoup. MC wara ina mo Ok frère ankadi ida hiwrita ko nu fewndi toon no welde seeɗa jam tan no golle ɗe no yaade ɗon e jam wona ɗum yetti alhamdulillah kono frère kono ara MC wara invité ma le 2 décembre concert on ok ala ara le 2 décembre on aray enen fo iɗen nodda fils de marga na nodditi en aray koye notoyomo DJ Bella e fils de marga e MC wara way hare ne ñaan salla jabi fasibe MC wara be fo men en habbi on salla jabi le 2 décembre concert on inchallah lise kedi afadi moni man kolo bando watta moni man kolo bando ari adan da kedi be hollama inchallah hare merci beaucoup merci way frère merci frère a weltanama merci voilà min lang andi MC wara vraiment mo mari yimbe lang andi dum don parce que lang andi MC wala no dugo la fi MC ko MC ko tele no buri kanda war ma gila mi fudi MC ko goddo tema noddira DJ Lamzo men hawjiri émission on ko c'est la première fois que ma ko tumi dum do men no lang andi kankadi so wakili ko invité jama mokko say me wadi mati invité le 9 décembre ila ngandi fedin ko no mari yimbe mais non na yimbe be ngadi na hebi me ka tonti na war ma jippoto yaada jama parce que ko jama tonuma kambe kan o ma gar jippingol ma ko dunde voilà sa jawi ko kambe sa jippina ma ko kambe jippima mais no anta wadi gabari inna jo bay min gumbo no ma julla ba ko hijilan ko fama ci yetta ko ya tade voilà ay non le 2 décembre walendire wono hunde wotere wade non labbe no woni non en pita woni non en match woni non sa ndaari kambe concert goto wade be fo be ara be jaawa be hima be jippo be aabe wota hara be weldi mais hara waɗa enante yagal annduɗa hoorema ko affaire kettiɗon jokkuɗon kettiɗon no landi connaissance no landi guiɗoma e gagnama foof ara noto ko non landi mais an sa ayni an koye guiɗoma to garata hayno haray no heddi seeɗa haray may ko firita ya joni ko waɗi kon to par ce que alensirano ko ɗum anni ayi siɗɗoma on kanko watama namde ko yarɗa o kimi jippo e maɓɓe seeɗa jippo mi ya bonani mi anda ko ɗum mi fewniri to wallahi ok mi yaray bunaya ko kuppu men falanani jeunesse bunaya ko kuppu fils falanani mi yaray bunaya ko kuppu men falanani mi yaray bunaya ko kuppu fils falanani bunaya joni on to bunaya be woni be noddi téléphone men nana men ngande sibe bakiti ma sibe bakitaki ka awa voilà hare nani be bunaya non men ngandi bunaya ko yebe nay kon non sodo be nay kon ari kanon anko marde nganda min de la ngani marde ndar kon nay ko do yata kon la ngandi kangeje de ngando foko to woni ngandi jama on otige mon vraiment jama on wa wona to ko non haray MC wora atanka an haray yata yede ngado go ligne allo assalamu alaikum allo voilà hale o gado yeyi haray MC wara ko non ankadi vraiment MC no dudi sanadi MC boy no wodi MC dun no wodi joni MC ni ko honno ono wado sendi go dun don do piji din dey do meta sifade parce que allo assalamu alaikum do parce que andi homo yimbe ben no wodi wobbe bandanda hoorema be ala ide quoi no wodi non kadi marbe ide mais ko mi wiyata hande enen do fof ko sabuji di wade ha andidirden hande enen do fof ko sabuji di wade ha andidirden kono MC anaka min mago ko minni MC do dudi ay MC ji do dudi voilà min jata ko liñ daw allo assalamu alaikum téléphone are MC do dudi mbuda téléphone on seeda si wa famni ko balay do nodda si soni tun ko ɓuyde téléphone on si soni tun ɓuyde téléphone on haɗa ɗo gande hiɗon en direct min ɓe fo MC ji ɗin ko ɗuɗi kon fo min no woodi ɗo hewɓe ko min gattiɓe créé de on sirno ɗon voilà ƴetten goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum waaleykum salam waaw no wawi ça va jaddo hiɗa e jam omin fendi alhamdulillah frère inde nden ko Bouba depuis Ñacokel Bouba depuis Ñacokel ko affaire de ma on no ko affaire jang on no ha joni nani ha joni no frère hiɗa e jam alhamdulillah Allah ma do direct wallahi frère ara merci beaucoup foko gotum man yari ma no moƴƴa
wallahi lando bagi hanke de mi yeton mi yedo jonni ko prevandi jame mi rewal ko place ton quoi no ko no woni joni après say no way wonda wadana ran ngo quoi a dikana la nomba ma mi ketta male après ala problème de tala jabi joni am si mi ra coupé don to mi wala numéro mais no na wayro no de talande yati bonali inshallah inshallah jabi ala mi wala joni numéro jetto numéro jidi okay kon boy toura dara ni tay mi don en ditabe ma ben ko ok merci beaucoup frère okay merci beaucoup okay frère jarama weltanama voilà haray je téléphone ma jottuda haray nanga numéro 70 353 58 42 70 353 58 42 ko do numéro téléphone whatsapp on mais na no dawo erdo haray ko no afedi yarda haray je tan goddo ko ligne wala voilà MC di dudi ben MC di ko dudi kon fo mi allo no way ça va frère va bien ida jang Sabdo. Ina nanga tone no dame wonto. Hamsi 224 depuis Mbour. Hamsi 224 depuis Mbour. Hamsi la ndo ero ba MC quoi. Hamsi boy ayura ma ga tana ko no femde don. Ko Hamsi boy ombo Hamsi boy imo rapo wala. No Hamsi boy jame goto. MC kadi andi ago no MC. MC dina do. Wono fendi. Ça va nani frère ko no fendi to no welde. Dam to ha to courage ba. Wakil weltanama frère jarama. Ko goto man. Voilà Hamsi boy kon yida tangat si be dido hoji be songo woto ino adne invite ande kon yita dum do. Hana ko joni dirgol don jode wakil programme di ko wona wonde watere kadi quoi. Ko don ko asata be. Merci frère merci weltanama Hamsi boy toujours ko en goto sella jabi. Voilà are kono yaadare merci beaucoup haray mi woltina ha joni numéro parce que nani hari woni wari appel haray numéro ko 70 ko 353 58 42 70 353 58 42 haray ko do numéro whatsapp on haray MC yida MC din ko angati kere gol MC ay mi ngadi kere gol MC wora ina wori no labi kay MC abutunga ko andrete wonna parce que mi MC din no dudi worbe nan to gol ben fala tay o dan himi mi ari ande o ko MC no nga ay MC wora boy mi ari MC boy wora no ton ay MC wora no ton jon non MC boy wora no ton MC wora no ton MC boy kan no ton MC cool no ton ko manam dum non MT no andi mi wora foko MC joni apo eyawta woni madidi afami andi fita marga ko gonga ko deba dum da wona le de décembre mais hande misi wadi inde go nde do de jawi normalement inde ma dum jokatande mi ka mi créé inde go voilà justement ande ko pa ngamen wala me ko hali ko kanko tamajala wadi tamajala kundara kanko tamajala ay inde de no kirde so wolnima mais ta ndaari tawi ko inde makko préféré kanko tumuji préfère makko o kere yalla inde go parce que ko nodi en tant que afala yaadu afala yawgol si inde MC dudi hay winula MC ko ata ko duuday afami jon non buy andata ko don fere ko don aussi na ko don pakoti non famu ta ko mais serno angon ko MC wora wata fijir MC wora wata fijir non andi MC wora jon MC wora goddo go vraiment o don vraiment ko yimata ko yimbe be bonu hettade mo afami sa ndari premium la wayno ko on deuxième ban mais no layno gol on fo don hettede wora mais non sa dari MC jidi no duudi mais mina tami bonne entre mo wala bonne entre mais non ndaade do sanjiro mo kala wawa hendo ko inde mun den jogto dum non parce que ko direte won den ala jette goddo ko tele ki gay ko appel allo assalamu alaikum allo voilà hare kono yaada way fils atanga fitamaga parce que ero nebata hare allo assalamu alaikum alaikum salam bidi way no way ça va ala do yura do na ndande sino jam wallahi me nga jang inde nga torde roudi moni be ka jaw roudi moni na salmi ila nota me ngonto era na ngodo do e wakam formation Moussa mi sikki no wakam ko ton DJ bela wodi ko wakam mon ton ka do gadi woni ala me rali do bayon te ganon men fay fami goddu wi hospital bandi série mais ni ta ko le 2 décembre mais invité ma le 2 décembre invité DJ bela joni yo nani awa inshallah ana me lycée Kennedy nani
inshallah garno men no hay dara bandi si ara iro ka de mita mom no bolano si jam ala problème c'est la jabi ok grand ayurtama aweltana man kadi jarnama voilà ala problème merci beaucoup Régie voilà are ko nafi diarta way Fista Marga ankadi ko de yedi inata parce que émission on est dans le tirage la fin avant mais non vraiment en tant que Fista Marga wode ana dawarma quelque dana dawarma mi na ko fambe wala ndagol tant que Fista Marga meden vraiment fambe ne wadi de yirma ko on Fista Marga wada makki gol men biyeji mi na dun non de wana mi wata wolda dun non ko kanko wolda dun do anda parce que ana mi timi jokki ma saga wode kura danda warma la fo anda vraiment odo heno jokki fami ka wana onno par exemple wode ana quelque entrée anda warma vraiment di do Fista Marga si men dijebe wade do ko da mi ha ben dijebe di men natira dun non joni fakke no wala non tan non si ara nangi ko wode de joni arde nyano ko tiray de de mo ko tiray joni on no fala mo kama joni mi natige mi ko tige fi fami be si la fala ga ko vi tige am mi ala fa la ngade mi ga on tige ma on ha ta bon fi ndo tige gidin ko man fe ko wala jodi jodi famma be ko wada jero ketirda ne nyanne fi fami an Fista Marga no ketiri di antereji do non bay mi ngawala wala dum ko tele wona do wona do satte wala ko carte entrée ko 50 entrée no fofanda ka no do ngonde nyande no wodbe mi wondi andi hunde fop hunde do ya represente taw ka jama fokkata yewtida mo wonduda on anda ko honto parce que bay no wodi fam rek no wodi wonde yeso an mi wawata wolde ko na horma voilà jodi ala problème ala jodi fami ala ko dammugal ala je Fista Marga wode ko wadi nyande are dum non ko surprise wonda sala jabe formation wada donc surprise wonda non ala problème way Fista Marga ko non kadi après joni wolta vi pare ma invita musique da wadi pare ok la wadi pare wono hajja nafisatu diallo man mare woni hajja mare woni hajja nafinatu jonno diallo woni mare njom mare ko mare vi Fista Marga donc groupe bedo won ndaro caméra on do seda on donc groupe do magina hulalembe won o kellu be non kadi non la ngane man wala Fista Marga ngane ko tane amana horma ni nani tu ko neddo kellu do mi jokkata ayi pare mon kadi aray pare non donc man nak don pare on ko Garang Abdourahim Diallo ko Garang Abdourahim Diallo o wadi pare ko Garang Abdourahim Diallo pare Garang Abdourahim Diallo ok voilà joni Fista Marga vraiment ay affaire din la ba ma foti mais no la ay no gol ko honno joni da joni ko honno joni da rendez-vous ko non wada rendez-vous le 2 décembre rendez-vous mi okki fanson fo hombe kadi no ngokka kadi wono be campement ngeho ben fop Dixan Pellum mange honon ka dum ko Mbour Dixan Pellum e fansu makko fo yura weltara rende golle makko den kan kadi ko radio ton mi ara wono aradi hima da kadi la weltani be ara be sabba bon mi ara wono inio bantal bunaya prési Boubacar Marga ara kan kadi mo weltara kadi mo sabba mi ara paylan den ka marché wono Muttar Budu Fanayen wono wuri en wuri kansi en wono julde pellungen be simini mi konta do mi falle ara be fo be weltra be sabba kadi le 2 décembre mi andra be ngene ko yombi ala ton la o ki fansu ngi fo hade rendez-vous dal le 2 décembre donc le samedi aro do wata wonde en fait mon man wade ngama tolo on sele ka merci beaucoup Fista Marga angadi way MC wara kon way wayde totano angadi ɗo ko minata jama on fof yo yawnoto yo ɗo ani dañande koyngal yette bajo majjo e nder toon so Allah jaɓi dañande hen newtoyɗen Fista Marga yen wallitoɗen mo suttenen mo par ce que mo wawi golle makko ɗen en fait enen fof koye hunde wotere goto kala yo wakkilo kala ka hikkori min ko minata artiste on en fof mo ɓe yo wakkilo e musique mum on goma golle ɗen kadi fi yo yaaru yeeso tagaɗo be yo andudu ka iwri ɗon andita ko accuɗa toon kon hara yejjitali kadi mawɓe ɓen par ce que hande sa yi MC wora ko sabandema mawɓe ɓen par ce que si nenama e baɓe ma ɓe dankikema ha fuuɗi haqqille ha a hewti ka hewtuɗa
Allah waɗi ayɓe siga ɗi piiji ɗo hara yetto Allah hamdinoɗa toujours fils de marga enomo ɗo haray miɗo innamo o weltanama hoore ko inni kadi o noddi lankomi si Allah jaaɓi mi yaay kadi mi notoyomo min e fans jiɗi si Allah jaaɓi mi yaay min notoyo inchallah waɗen kadi ko sati kon. Merci beaucoup MC Boy. Haray dernier moment on lam faala no yiɗi ɗo seeɗa ɓe mi haali haalgol wono oɗo ménagère jo Mamadou Touré wol moƴƴa seeɗa ménagère jo ménagère jo fils de marga on Mamadou Touré o ko honto woni ko Lengueya noon ko honto e Guinée woni ko sous préfecture Duguntunni eyi mamina Badugula ningue lande walla ko Duguntunni Duguntunni aɗa fans Duguntunni o fof kadi no sabba e leyɗu ma ɓen naccaɗa e goto ala ala fi Badugula kami jeeyaɗo eyyi ok merci an kadi ok haray lan hiroɗo Salou Sy Korse mi jarnamo mi weltanomo mi hiwro yiɗuɓe lam ɓen fof yiɗanɓe lam ɓen fof famille an on fof fans ɓe men fof kala pullo Fouta kala pullo Fouta kala pullo Guinée ɗo hiwro dernier auditeur allo assalamu aleykum ɓuɗi volume télé on seeɗa no wayiɗe jang allo wa no wayiɗe jang allo wayiɗe jang ok allo wayiɗe jang Wayɗe jam jatno alhamdulillahi ina jam menen e jam wat téléphone ma on ko no Ruski junior no yiro ɗon fijde Buna e MC Mali MC Wara ok frère a yurtama a weltanama a jarnama ka angala iri famɓe ɓen fof a yurtama mbari Ruski ana bo wona weltora hewre dole iri e famɓe witriɓe ɓawo ɓen e wonɓe darde télé mum fof pare ɓe fof ɓe weltana ko en fait merci Ruski onon ɓuura weltanede frère on jarama voilà ara on fof ino salmina weltora ko inchallah ara nde ñande inchallah watta ɓawa e goto e min inchallah ala probléme voilà ok merci a jarama merci ok voilà haɗay merci ko enen e MC Wora fils de marga wonnoɗo hannde fi le 2 décembre enen e anniversaire DJ Bella joni émission daaroyiɗa haɗay ko le 2 décembre watta en face monument Lycée Kennedy monument Colobane par ce que jaman ko monument Colobane ɓuuri andugol so ari ha monument Colobane a landi ke Lycée Kennedy konto woni ɓe hollete kala ko waɗa dartogol o a yeehi salon haɗa vraiment sa no labani no foti no mari clim no mari fop haɗa jamma wawmen nottogol men toon haɗa min noon vraiment émission on ko ni yarata haɗa tous les mardi hiɗen invité ɓe ko haɗa fi artiste ɓen rewa goɗɗo rewa janano rewa pullo rewa sotti rewa maniga haɗa kala faale men invité mo ɓe wawi nottugo numéro téléphone télé on sena ɗum nodda DJ Lamzo ko 70 waɗa 353 58 42 70 waɗa 353 waɗa 58 42 ko ɗo numéro WhatsApp on wawe yewtugol mi wawma invitugol ma par ce que télé on ko fi min waɗira ɗo ko fi Guinéen ɓen ko fi kala neɗɗo man hoorema hino jooɗi hino darde haare min noon kadi mi jonnon kadi rendez-vous le 9 décembre kadi e le 2 décembre anniversaire on ko ñandi watta le 9 décembre haare min kala darɗo ananda hoorema wawi weltogol haare ko noon men fajira haare kala darɗo ananda hoorema yi ko welali mo haɗa minen toɗo ɗigi yafuye min toɗogi yafuye moƴƴa haɗa jooɗiɓe noddale ɓen kadi o darde men haɗa meɗe weltadeɓe moƴƴa par ce que ɓe acciri tan mabɓe ɓe jooɗike ɓe darde émission acte 254 DJ Lamzo haɗa salminen suudu ndun ɗo wona régie e madame ba haɗa min noon inchallahu en samedi prochain walla e mardi prochain nouveau invité ji gonɗa hoorema vraiment ko noon yahata haɗa merci beaucoup haɗa wallof aɗon jarama. Yeah, that's right.